assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe aya haalirde Pindi TV kam ni e radio meɗen Pindi FM en garti hande kadi émission men kesam hesamago mo gowɗen wadde kala saaha ɗo e Pindi TV kañum e Pindi FM taw waɗanta mon ɗum ko debbo mo doɗel diri woni Salamata Amadou Dia hande noon en gaddi kadi jaɓɓal kesal taw kadi gadduɗen ɗo ko hoɓɓe hesɓe kono ɗum foof ko adi ɗum en jettat jomiraɗo joom bawɗe baɗode weela en welira dokkuɗo men sembe kattane bawal ha gartuɗen ɗo hande e plateau men julɗen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam calminɗen helifaɓe diine e aada bertuɗen juuɗe men ñaguiɓe mi duwaw calminɗon ɗon kadi jignaɓe men toon to doɗel diiri ha ɗo e Dakar Liberté 3 calminɗen dendagal liggotoɓe ɗo e Pindi TV gardinɗen noon calminaɗe ɗi ko mawɓeɓe hono Daouda Dia Abou Diop ta Layla e ko nandi hen eno mbiɗen ni kadi en garti ɗo kadi émission men kesso taw koye jaɓɓal kesal taw koye mbaddi kesiri nde tawno mbiɗen ko kesam hesamago foof ne hen kala ko hesɗi en kalata hen kala ɗo belɗen kadi jaltiren ɗo nde tawno affaire o ne yaaji ko maayo yañgo ko garɗo foof ñeɗat jaaha kadi woppa kadi keddiɗo so ari ñeɗa hande noon eɗen jabɓiɗo gorko mawɗo gorko tedduɗo toon to département de Kanel walla mbiyen ni région de Matam hande ko toon tigui nayori ɗen eɗen gondi ɗo e Mamadou Issa Niang kañum de ko professeur en mathématique ko responsable politique to Horkodiéré kadi ko chargé de mission Daouda Dia ko on jabɓiɗen ko on jewtitten hande e dawrugol e on toon ɗon diwan ko ardi ɗum noon en dokkatmo o salmodira e bandiraɓe calminanmo kadi Mamadou Issa Niang jaam walema jaam walema Salamata mi salmini dendagal ardiɓe Pindi TV hono mawɓe guila mawɓe ha less Daoudou Moussa Dia Abou Diop mi salmini aussi dendagal wonɓe haalirde nde dilloɓe hen mi salmini aussi yeeɓoɓe Pindi TV e nder aduna hen a waɗi kam déjà mbiɗa sikki présenté ko Mamadou Issa Niang chargé de mission du premier questeur à l'Assemblée nationale woni Daouda Dia jeeyaɗo e nder landa APR somi welama kadi mi wiya mbiɗa wawi waɗide présenté hooram banggue goɗɗo banggue professionnel komi professeur de mathématique et chercheur en mathématique appliqué aussi à l'informatique noon konngol artema Salamata Dia ko noon tigui wadde min mbima bisimilla ma ɗo yen e plateau men kesam hesamago edde noon en puɗɗon ko juƴƴil men ɗo kono haade ɗum eɗen gandi révision ngal des listes électorales mon binditagol ngol fuɗɗima e diwanuji ɗi kala fuɗɗima e nokkuji kewɗi kono nokkuji kewɗi kadi ina teska hen caɗele beele ɗen ɗon caɗele ine toon to falde mum to walla holno pamirɗa bindiragol e on toon diwan mi weltima e question he wan noon ko hunde nde ganduɗa hoorema hande ko sohla e nder Sénégal kadi ko hunde hewde e nder Sénégal yimɓe foof hakkillaji mum ene hen to nder département de Kanel mbiɗa wawi wiide caɗele kewani toon no fewi mais kono caɗele jiyaɗe seeɗa e nder Sénégal kono ɗen kadi ene toon seeɗa mi ƴetta par exemple won commune aji ko wayno par exemple Sinthiou Bamɓe enen fof en jii ñandena en jii manifestation ngaji baɗɗi to banggue résidence uji mbiɗa sikki caɗele gonɗe hen tan ko caɗele certificat de résidence uji kono noon yimɓe men bien sûr walla mbiyen yimɓe département de Kanel to on diwan yimɓeɓe ene bindirima machallah mais kono noon no mbimi ɗo ni banggue tendance uji banggue bien sûr poɗodiral yidde wonde maire généralement eɗen jogui caɗele parfois heɓde certificat de résidence kono noon caɗele ɗe aussi en haade mbaɗi partagé saaha eɗen cikka probléme aji ɗi woni tan koye mairie uji ɗi mais aussi hen saaha probléme aji ɗi en wone aussi garɗo ƴewde certificat de résidence o par ce que certificat on yimɓe wonoɓe Dakar nela Fouta yo ƴewan certificat de résidence d'une part ɗum kadi ko défaut sa heɓani mairie ndi haydara waɗa en walla maire o haydara waɗa en par ce que certificat de résidence pour keɓa ɗum namdi ko condition ngaji ɗi ko d' abord ko présence physique en daroɗa mais aussi jogoɗa deux témoins ko ɗum won hollirta an jeeyɗa koye diwan he kono noon so tawi a neldi toon photocopie ma carte d'identité tan ya fewna certificat de résidence témoin ji ɗi tawaka ɗum kadi so tawi mairie ndi salima fo yimɓe paama mairie ndi ne jogui raison donc ɗum ko défaite mo ganduɗa hoorema to banggue population jiɗɗo heɓde certificat de résidence taw kadi jooɗaki wonani sur place to banggue mairie ji ɗi aussi haɓe jogui défaut ji hollini défaut ji hen saaha
caloɗa hokkude certificat de résidence taw an maire o a hoolaki hoorema taw dokkata certificat de résidence tan taw ko instruction mo mbaɗɗa e mairie ma yo certificat ji ɗi ɓuuri hokkede partisan ji ma donc ɗum moon kadi exactement wona lawol ko ɗum woni caɗele ɓurɗe hewde hannde e nder diwnuji he surtout enen e nder département de Kanel mbimi ɗo joni ha waɗa hen exactement des manifestations donc ɗum moon kadi aussi ko hunde fonde yurnirede hay so tawi oɗo phase ɓenni phase uji gawiyoji yo laamu ngu yurnir ɗum walla ni pourquoi pas waɗa prolongé seeɗa par ce que foti gasi kolo witte donc pourquoi pas waɗa prolongé seeɗa pour yimɓe ɓe keɓano hebde ɗum ɓe walla joguinoɓe ɗin difficulté ji mbawa réglude probléme aji mumen à temps ko noon tigi no mbiɗa ni ɗen ɗon caɗele ina teska banggueji kala e nder leydi men Sénégal wadde noon hunde nde ko fonde ƴewtede no fewi kadi hunde ko fonde haaɓede saabu ko goɗɗum kadi ma aroy guila ko waɗi e gollu ko jogorani wattude e ha joni ɓennen e nder namde men e on toon diwan mo Matam en jii ko hande Daouda Dia kanko woni maire mo Horkodere kono aɗa andi maire sene yalta kadi il faut foti wadde bilan e ko liggi ko beele wawi hande artande amen e réalisation ngaji ɗi ganduɗa kanko Daouda Dia o waɗi ɗum toon e département de Kanel taw koye ballodiral hakkude makko e mo rendi mo woni liggodirta woni Macky Sall no mbiɗa ɗo joni ande sen mbi maire walla eɗen paye élection ngaji goto foof doganta ko bilan mum par ce que bilan o waɗatoma réélire wona haala WhatsApp walla bien sûr haala réseaux sociaux jennodiral mallodiral wona ɗum waɗata maire élire waɗatma élire ko golle ma e balle ma Daouda Dia aussi pour mi arte hen Daouda Dia waɗata ko bilan départemental wona bilan communal gati Daouda Dia ko responsable départemental bien sûr sen caggal wondemo maire il faut Daouda Dia ko député depuis 2012 juillet 2012 ko député bien sûr en 2014 woni bien sûr conseiller et maire de la commune de Orkadiéré no mbimi ɗo ni Daouda Dia ko coordonnateur départemental politique du département de Kanel ɗum noon hannde seɗen kala haala bilan ɓaade élection ngaji ɗi ko élection ngaji couplé ko élection ngaji municipal et départemental donc il va falloir que kaalen haala aussi sen jalten mairie ndi hannde sen beela mbiyen kala wuuro Daouda Dia ko maire mum sen beela mbiyen noon gati kala wuuro Daouda Dia exactement ene waɗi ɗon bien sûr ene waɗi ɗon golle e balle taw kadi ko ballal wallodirde Harouna Moussa Dia wallodirde président Macky Sall donc ko mbiɗa sikki ma en gari hen largement ɗum no mbiɗa hettima eyyi joni beele aɗa wawi alande amen e ɗen ɗon golle baɗe ɗe ganduɗa waɗi ɗumen aɗa andi gumɗo kam jeygu ko memi kono wona e ko nani kalna amen tawi ko waɗa toon ko voilà donc no mbiɗa ɗo ni ko waɗa toon ko ene heewi fannuji kadi c'est sûr que golle Daouda Dia en poɗɗa tan ko joggade livre tan aɗa jimi hen aɗa haala par ce que ne heewi wona hunde famɗude kadi ko hunde nde mon fof andi aɗa andi neɗɗo ne waɗa bilan waɗa jiiɗa wadde bilan taw ko bilan bien sûr pewjaɗo tan taw wona bilan goɗɗo kono kamɓe ko mabɓe ko woni koye boowal sa wonde makko sa wondani makko sa yaade makko sa yadani makko politique sa yiɗimo sa añimo aɗa yiya ko waɗi e wuuro ma somi welama somi ari d' abord e nder commune de Horkadiéré ene jeeya e commune aji ɓurɗi mawnude e nder département de Kanel département de Kanel ne waɗi 12 communes commune de Horkadiéré wonani commune ɓurɗo mawnude mais ene jeeya e commune aji ɓurɗi mawnude e nder commune de Horkadiéré ene waɗi guure mawɗe ɗe ene waɗi nogas e ɗiɗi wuuro ene waɗi 22 villages to banggue amoji ɗi eɗen kala haala 8 amo mais kono noon guure goɗɗe togosnen hen taw ko guure kadi généralement politique aɗa andi politicien toujours ne waɗa créé jiiya neɗɗo goto hoɗo e wuuro tan mbatta ɗum guurel mbatta ɗum amo hayso wona officiel eɗen mbawi limde ha 33 taw ko village e amo no mbimi ɗo joni mais ɓuuri wonde hen officiel ko 22 et bien sûr e 8 ɗi mais sa ƴeewi e ɗeɗon guure ala hen wuuro mami are majje kanƴe foof mami limtane wuuro par wuuro ɓaade kalten koye télé sa haale télé a limi wuuro neɗɗo a wi wuuro ngo waɗama hunde so tawi a suusi haalde ɗum e télé par ce que ko kalta ko an aɗa foti wadde hakkille ma kalta ko woodi kadi yimɓe yeeɓoɓe ɓe walla daroɓe en ɓe
ene poti andude exactement wonde ko kalten ko hoore ngati neɗɗo so tawi a jaɓi haalde télé wona radio aussi radio ɗa won caggal to kaala ko voix ma tan yahata mais télé yimɓe ene jiiya ene gandi ko oɗo haali kadi kalanmi ko diwanam donc mbiɗa sikki somi yalti ɗo janggo mam yami fotte gote mabɓe ɗum noon mami artu hen mi limta wuuro par wuuro dendagal bien sûr daroɓen hannde e aduna he jeeyaɓe e ɗen guure goto mabɓe foof bien sûr ma wattu hakkille ko kalami ko kadi ma andu ko kalami ko hunde wonde heddoto ko jomum taw andino ɗum dawde jeeya en mbaɗino ɗum walla andani ɗum mami ara hen wuuro par wuuro ala wuuro ngo waɗani exactement golle e balle somi ari e nder département de Kanel par exemple mi ƴetta tan dans le cadre global département de Kanel jaarten ko banggue Dande Maayo to banggue Dande Maayo si en beelama eɗen mbawi wiide Cempeng ko ɗo tan wiyama Cempeng ha Demmankani ala wuuro wongo ɗon exactement ko adi foof ngo Daouda Dia anda ala wuuro wongo ɗon ngo yimɓeɓe gandamo to yimɓe wuuro ngo gandamo aɗen sa woni leader politique yimɓe gandima tan on koɓe gandirma par ce que woni leader aji kewɗi politique bien sûr jeeyaɗe e diwnuji men taw hay goto andaɓe ene waɗa mais eɗen guure ɗe mbimami ɗo ɗe Dande Maayo ene bien sûr somi wi tuganma ko Cempeng ha Demmankani commune aji kewɗi nan ɗon kala wuuro e nder guure he kala wuuro ene waɗi exactement to mbaɗi appui direct aɗa andi mbiɗa heewi serdude appui direct e bien sûr appui indirect somi mbi noon e politique appui direct ko taw ko guila ɓe mbaɗani bien sûr guila Macky Sall arani pouvoir taw ko guure ɗe ganduɗa hoorema ɓe mbaɗi ɗon golle mabɓe e balle mabɓe taw ko guure ɗe ganduɗa hoorema ɓe mbaɗi ɗon kadi exactement caggal laamu Macky Sall nde Macky Sall laami ɓe mbaɗi taw ko kamɓe kadi e président Macky Sall gari enen en gandano président Macky Sall sen beelama mbiyen e département de Kanel andinen hannde président Macky Sall ko Allah e nelaɗo mum e Harouna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia donc ɗum noon so tawi hen saaha yimɓe ne ceerda so tawi par exemple Harouna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia mbaɗi démarche uji mballodira e Macky Sall ha hunde are département de Kanel en jarnotoɓe sa welama ni mbiya ko kamɓe gaddi par ce que somi wi noon yimɓe il faut ɓe mbawa serdude ɗum enen en ñaaga directement président Macky Sall enen ko Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia mbaɗi feere ha président Macky Sall yaɓɓi toon koyɗe mum yii ɓe jokkodiri e président Macky Sall ɓe liggodiri e mum e on sang ha ɗen guure mbawi yiide koye mumen somi ari tan direct te ɗen guure ɗe kalanmami ɗo ɗe haɗe mbayno leydi ɗen guure kanƴe fof ɗe keeɓi courant koye APR koye laamu Macky Sall mbiɗa wawi wiide guure ɗiɗi walla tati joguino hen courant ɗen guila e laamu Ablaye Wade ko heddi ko exactement guure no mbiyami ɗon ni ngol ɗon lappol Dande Maayo e nder département de Kanel ɗeɗon guure foof keeɓi bien sûr courant koye laamu Macky Sall taw kadi ko ballal Allah bien sûr e ballal Daouda e Harouna jeehi toon jaade président exactement président waɗi hen golle mbaɗɗe fayida ɗum noon eɗen jetta président de la république toon banggue eɗen jetta bien sûr Daouda Moussa Dia eɗen jetta Harouna Moussa Dia hande o woyi ɗum ñandere nde président département de Kanel ko wuuro woto gurel to bien sûr ene wiye gurel Dara ngon woni hande ngo ala courant to hay ɗum nene Daouda Moussa Dia exactement enen fof en keeɗima discours makko ñandere nde président ari Kanel o haali hen ɗum donc ɗum mbiɗa andi kadi exactement ko hen wona so Allah jaaɓi ma Dande Maayo foof wat courant ha bien sûr yimɓe jejjito on probléme bien sûr paye probléme goɗɗo caggal courant holko ganduɗa waɗi ɗum toon tawa sa wi aɗa limana amen guure ɗe kadi temps woni wawi taw rokkata men par ce que mbiɗa guure ɗe ene keewi haalan amen tan ko waɗa toon ko caggal courant ko hol goɗɗum ɗo ganduɗa liggama toon waɗama toon gonnomi ko banggue Dande Maayo aɗa andi adni min fecciri noon tan minen ko noon min peccirta sa ƴeewi département waɗi ko Dande Maayo waɗi guure gonɗe e lawol route nationale numéro 2 e guure gonɗe dow ɗe mbiyata jeeri noon min keewi guure goɗɗe exactement jeeri e ferlo noon min peccirta département o ay Dande Maayo no mbiyami ɗo joni
enen fof en keɗima lawol Dande Maayo nena e bien sûr nena e lawol kadi enen fof eɗen keɗo Daouda Moussa Dia ko député à l'Assemblée nationale enen fof eɗen keɗo e nder discours aji makko exactement bien sûr à l'Assemblée hakkille makko ene toujours e lawol Dande Maayo ha Allah waɗi nde président Macky Sall ari ñandere hokki assurance wonde exactement lawol ngol ko ɓuuri yawde e yaccade exactement mangol wat ngol gasa même ko ɓuuri yawde e yaccade kadi enen fof en jii les travaux presque puɗɗima donc ɗum kadi joni wonta kadi histoire ko wona ɗum ko to banggue département de Kanel to banggue goudron aussi ko ɗo wiyatma Kanel département o fuɗɗi ko Kanel département waɗi ko 12 communes woni hen commune de Kanel waɗi commune de Wouro Sidi waɗi commune de Sinthiou Bambe waɗi commune de Ndendori commune de Hounare waɗi commune de Horkadiéré waɗi commune de Semme commune de Awre waɗi commune de Ɓokiladji waɗi commune de Demmankani waɗi commune de Wawde commune de Odobere ɗiɗo 12 communes gone nder département de Kanel donc sa yimɓiɗe suusi limtude 12 communes ɗi ko kala commune mo kalmi ɗo golle makko e balle makko nen ɗon holɗen golle kala commune mo kalmi ɗo so tawi temps woni hokkanno en en garanno e wuuro par wuuro aɗa andi so tawi mi limti 12 communes ene heewi guure donc wuuro par wuuro kala commune golle mabɓe e balle mabɓe nan ɗon no mbimi ni golle mabɓe e balle mabɓe ko golle ɗe ganduɗa hoorema sa to banggue ngaalu mabɓe taw ko bien sûr yimɓe fof ne gandi no mbimi ɗo joni ni kamɓe wona tan ɓe naati e laamu ɓe puɗɗi wallude koɓe wallatnoɓe eɓe naati e laamu kadi exactement ɓeydi udditade hakkude mabɓe exactement e gouvernement kadi ɓe batti ɓe ɓeydi kadi wawde wallude so mbi golle mabɓe balle mabɓe ene waɗi kadi golle ɗe ganduɗa hoorema ko kamɓe kadi e laamu ngu gollide e laamu ngu hande hon guure nden bien sûr avant laamu Macky Sall ko wayno ndunngu o ko minen ƴetta exemple Horkadiéré Poolel Diawɓe wuro nana sa Horkadiéré no wiye Poolel Diawɓe a wawa yaade toon so toɓi donc hande ɓe mbaɗi bien sûr démarche uji intervention auprès de l' état e ballal Allah e wallodirde président Macky Sall hande ala wuuro bien sûr hayso tawi toɓi ƴiwo ne jongjoni sitti aɗa wawi ƴettude charette walla ƴetta oto walla ƴetta moto jaaha donc waɗa des pistes de production ɗum noon ko 2012 bien sûr faade ɗo hande ko hen wona koye waɗede finir même taw han kala wuuro en wawi yehdodirde wuuro wongo est ce que hande wonko waɗa toon ko ganduɗa sukaɓeɓe ina mbawa hen liggade taw ko ballal to banggue sukaɓeɓe emploi des jeunes taw jomumen jahani jiggoyade banggue goɗɗo daña heddade ɗon tigui nokkuji mumen liggon daña garta mbatta koye voilà donc komi garannoɗe hen aɗa andi yimɓe enen eɗen jogui probléme généralement so neɗɗo haali haala Fouta haali haala Pulago enen fof eɗen gandi hol vision Harouna Dia ko Pulago surtout yo yaaru yeeso somi wi noon nde président Macky Sall ari Boseɓe aɗa andi hande so tawi a woni politicien avec tendance uji ɗi bien sûr opposition sa haali tan yimɓe mbawi wiide gonɗa ko jinggude kono président Macky Sall e hoore mum nde ari Boseɓe wi nde Harouna Dia arani ne waɗa en haalnamo haala laamu on tan kanko miija he laamu ɗum kanko haaƴi kanko on san kanko miija he laamu ɗum kono nde haalnimo wi ne wona wi yi ɓiɗɗo pullo exactement ene woni situation difficile min mi waɗan feere mi walla ɗum bien sûr ko joguimi e doolam bile oɗo ɓiɗɗo pullo ene wawa laamade kanko hoore makko haali ɗum jarnino Harouna Dia no fewi o wi kadi caggal laamu makko kala nde omo waɗa remaniement généralement omo heewi wadde proposé Harouna ara wonɗo o ministére Harouna wi ala min jimmi tan ko wallude exactement ko walludema kadi koye on dynamique Harouna woni Harouna Dia exactement yimɓe taxi ɗum ɗo ko heewi nden élection 2019 fandi yimɓe no wayi jogade popularité ni wonnoon ko ballo aɗa saɗa walla ballal fenata ko haala ka wooda en yimɓe jiiɗima yimɓe ene mbawi wiidema an ko yimɓe mbiya an exactement aɗa mérite wonde président kono Harouna Moussa Dia meeɗani jogade on ambition Harouna Moussa Dia ambition mum tan arani ha joni mbiɗam ara toon paami ambition mum tan ko wallude président Macky Sall wallude Foutankoɓe wallude président Macky Sall e laamu mum ha laamu exactement yaara yeeso
2019 ɗo ɓenni ɓe mbi kadi 2024 ha joni exactement yimɓe jii Harouna Moussa Diagne waɗa golle e balle pour wallude président Macky Sall pour exactement wallodirde président Macky Sall pour laamu mum exactement wawa bien sûr yuɓɓude bon somi wi développement fuutankoɓe ko awo ko bien sûr ko ndema gayna enen fuutankoɓe hannde eɗen jogui difficulté ji holkon difficulté ji hakkillami fof no koye poste hannde eɗen jii ɓurɓe jogade probléme e Sénégal ko joguiɗo poste joguiɗo poste aɗa jogui salaire par mois ɓen hannde ɓuuri jogade difficulté hannde économie men enen to banggue Fouta ko nawa ɗum ko ɗeɗo gueɗe ɗe gueɗe so peewi Fouta tan hay sa woni Dakar aɗa yooɓe 50 000 aɗa wawi wurde tawana aɗa reemi tawana exactement tew ne woodi tawana kosam ne woodi e foof voilà donc ɓe mbaɗi e nder département Kanel 58 puits capanɗe 5 e jeetati woyndu taw ko woyndu yaadude bien sûr e projet mum complet yaadude e grillage yaadude exactement e moto pompe to banggue moto pompe aussi mbiɗa wawi wiide e nder département Kanel hande ɓe mbaɗi hen kene fota wonde 49 moto pompe aussi donc 49 moto pompe mo haali haala moto pompe ɓe mbaɗi sukaɓe liggo hen walla c'est à dire so waɗama guesse mawɗe ndema ka yaari yeeso ko nden dañal mi ummoto so aɗa liggoto hen ko kalami ɗo kadi mbaɗi appui ji kadi ɗi ganduɗa hoorema taw ko GIE taw ko groupement ji économique yimɓe mbaɗaɗo financé taw projet ji mawɗi mi ƴetta exemple horko ƴewe on mbaɗaɗo ɗum financé exactement projet de 15 millions taw ko projet mo ganduɗa hoorema ko mo neeha liɗɗi exactement omo neeha hen baali projet d' élevage agriculture mi hokkuma goɗɗo exactement mbaɗaɗo financé exactement taw hannde ko jogui ko atelier mawɗo menuiserie donc ɗiɗon projet ji e nder ala wuuro ngo garta mi haalnima les 12 communes sinno tani hokkuno hen kala wuuro mi haalanma exactement projet mbaɗaɗo ɗum kadi ɗin projet ji kamɓe ɓe mbaɗi investir e yimɓe wiide yimɓe yo dutto e leydi he e nder département de Kanel ɓe gaddi tracteur uji ɓe gaddi exactement des moissonneuses batteuses pour yimɓeɓe foof yimɓe dutto e on banggue agriculture mais ha joni somi arti to banggue ko mbiɗa ɗo to banggue poste poste uji kadi ɓe dokki hannde exactement eɗen mbawi tawa hokki chargé de mission ji cewɗi il y a aussi bien sûr des contrats à l'Assemblée nationale il y a des contrats et des embauchements à l'ICAT taw kadi ko ñagade exactement bien sûr jokkodirde e directeur uji jokkodirde e ministre uji ha dañi ɗin poste uji ene waɗi port wonɓe toon ko noon tigui no mbiɗa ni mbe sikki tan temps o hankkadi nan ara e gasde kono haade ɗum kam ma won namde ɗen namdaki ni kono gam garten hol caɗele goɗɗe hakkude makko e Mamadou Tall kanko daw bon somi wi mbiɗa wawi wiide ala caɗele en 2009 2009 ha faade ɗo enen fof eɗen gandi président Macky Sall laamuni ha en 2009 laamu ngu ari ko 2012 kono noon département de Kanel Daouda Diagne ɓami gagnade commune aji kewɗi e nder département he guila laamu arani guila ɗo woni opposition donc firti ko ɓen liggahi wona joni tan puɗɗi liggade walla ligganade président Macky Sall ɓe ñiɓi toon takke mabɓe guila président Macky Sall arani pouvoir on saaha hat pewje kamɓe président Macky Sall hat pewji exactement pour hebde laamu ngu bien sûr en 2012 élection 2012 ari président Macky Sall gagni les élections les deux élections couplées faut gagner 2014 on gagné les élections 2017 on gagné les élections encore 2019 on gagné les élections donc so tawi haala bien sûr haalɗo haala so mbi ala probléme ko nde ɓe gari 2012 hon maire uji gonnoɗo ɗon ɗin maire uji ɗi gonano en réalité e président Macky Sall ko maire uji gonnoɗi exactement opposant ji mais en 2012 nde ɓe gari président Macky Sall Harouna Diagne Daouda Diagne avec ɓe mbaɗɗi concerté pour ƴeewen wattude ɓe ɗon gollodiren mabɓe gollen Fouta gollen Sénégal ɓe battiɓe ɗon mbaɗa investir ɓe mbatta wiɗa ala caɗele joni wadde payen e namdal men gongal ngal holko tagui hande e nder falde Kanel e Daouda ronki ala ɗon mo ganduɗa mo poɗodirteɗo walla tigui jakorade janggo e jaam so tottama ene moƴƴin e nder département Kanel to banggue APR min no mbiyami ɗo joni ni Daouda hande ko jeune
kala jogiiɗo jiɗɗo carrière politique juurowo il faut a ƴeewan yaadude e Daouda Dia hannde so a ƴeewi maire uji gonɗi toon ɗi fof c'est mbiɗa wawi wiide ko maire goto walla ɗiɗo goni hen moins de 50 ans heddi ɓe fof 75 ans donc so tawi aɗa jogui vision politique e nder département de Kanel ko yimɓe jatata koye Daouda gaynani taw Daouda carrière mum ko joni fuɗɗi kadi machallah de très bons résultats enen fof en jii sorti Macky Sall bien sûr ñandena nde yeehi toon eɗen mbawi wiide e nder département de Kanel ɓe wiyatno fodire ɓe kanko goto jogui konngol heeɓi konngol nde o haali nde kadi o haalanani Bossiaɗi o haalanani Horkadiéré o haalanani Tendance o haalani ko département de Kanel ko Macky Sall waɗi hen o jarni président Macky Sall o haalni président Macky Sall holko heddi waɗaka yo président Macky Sall wallu hen ha waɗe président Macky Sall nde heeɓi konngol ko ɗum waɗi confirmé ko ɗum kadi exactement welte e haala makko kadi holli en kala ko makko no hoton ma wat ɗum noon exactement mbiɗa sikki ne wayno mbiɗa sikki wajiɓe mbaɗi men signalé woppuji men gasi konngol ma battinigol tan mbaynorɗa han kadi bandiraɓe voilà donc no mbiɗa ni ene heewi ko poɗɗen haalde force uji mbaɗaɗi ne wayno leydi exactement to banggue ferlo ko weltanade on d' abord kadi ñaganade on Allah moƴƴere nde télé ɗe radio ngo jarata yeeso ɗum ɗo ko ɓamtare fulɓe aussi ko weltanadema an Salamata Dia weltanade équipe technique o foof weltanade ardiɓe hono Daouda Moussa Dia Abou Diop eɗen calmini aussi de passage Harouna Moussa Dia eɗen calmini dendagal département bien sûr bandiraɓe département de Kanel e yeɓoɓe télé Pindi TV e ko noon tigui Allah jarama Mamadou Issa Niang ne wayno émission men Kesam Hesamago ari ha ɗo jofirde mum e gasi ha laaɓi en jetti en jarni to équipe technique o to banggue juɓɓudi golle to en jetti kadi en jarni heworɓe montude ɗum ɓe kala ko fewani émission onon yeeɓiyankoɓe Pindi TV walla heeɗiyankoɓe Pindi FM o wona kanko invitaɗo ala mataw ko min namdotoɗo no namdorimo ni woni no fewani saago amen tan ko addande moon kabaruji labɗi baɗɗi fayida mbawon hen naftorade minen min mbawa hen naftorade ha saaha goɗɗo tan inchallah so Allah jaaɓi émission men kesso taw koye Kesam Hesamago on jarama.